weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to lekseyba gural yero to belendindi to ganki to wuro djibi alpha to tulde baali to seyyena wuro molo to seyyena gababi to wajjo bosoyaɓe to gurjuma to sincan gurjuma to gurela sangi ko on gurelo o boyi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Siley Ba to Moderna ha to galle makko Sama Sa to killinkare ko taari ɗum kala ene jiya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie nomination ngaji kewɗi waɗama ñalawma hanki e jonde jagorɗe joɗinoɗi directeur uji kewɗi nomama to leydi Sénégal bila mayɓe lana yunoka taw ko ɗannotoɓe ɗanne suuɗeɗu e falde Saint-Louis bila o ɓeydima e oɗo saaha joni ɓe jara e mayɓe jeetato to leydi Mali dadiɓe ɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbari foddeno gasi ɗiɗo seɓitiɓe ɓe kettiniɓe kadi matériel kewɗo to leydi Côte d'Ivoire ko ndungu ngu fuɗɗi faade oɗo saaha joni teskama kene ɓuura capantato neɗɗo wasi pittali men tawa henno gasi ɗiɗo ko nder Abidjan lamorgo leydi ndi tan to république démocratique du Congo ko député biyetenoɗo Cherouben Okede ancien ministre de l'équipement ministre des transports kañum tigui tawa e nder auto muɗum subaka hande o omo wara taw ko pellaɗo kuure kewde to leydi Congo to leydi Afrique du Sud tuggi aleda jeenayi e lewru juillet gonɗe ndu faya oɗo saaha joni no gas go camion duppama e nder province uji tati tawateɗi nder leydi hen to leydi Soudan ko goskiji capanɗe jeetati e jeeɗiɗi neɗɗo waranoɓe taw ko wiyeteɓe les paramilitaire jooɓino pittali mabɓe e nder falde Darfour kamɓe kala ɓe jiitama goskiji ɗi kala jiitama ene gubba e widuru woto woni ko wiyete fosse commune habaruji men jolam jaɓeri so waktu rokkiyena ma jaa ha to leydi Russie ma jaa to leydi Russie to leydi Ukraine ha to leydi France bisimilla moon e kirki hotodirte joni piram paccira aadi biladi salade aadi ɓiri furi firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko witti yanke ko safiri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e tanawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawna ɓe worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedde rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usraɓe gorago biyeteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi wayannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siɗɗeji bahliɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo woɗɗani collège keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawate
ceerno Djiby Sy ko baawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala konema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kiline muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilinede mum wonde base makko to naftude ne golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon mi ñii ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko labdiriɗo malaɗo woni gadduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal bandiraɓe mbadden danɗo faade makko gurel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗum gurel te ko safara ɓolo woni e muɗum hewɓe hutortoɓe gurel te kolliti enen jiito hen koye mumen hay so tawi woni ko ñabboji goɗi ɗi kalaka e ko gorel te safrata ko gorel te ko haako moƴƴo woocako a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa gorel te ala rewam ala effet ala haydara so tawi a waɗiri no wirani ma yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wulloru neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoje keeceje musoje nonne kadi mo yahata juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musoru sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi an leletoɗo ha jamma jenga ɓanduma wona jadde donka foccade ngam jonde ngam goɗɗuma saɗa yara gorel teyya ƴiƴamma dogade ɗaɗi maɗa an hoore maɗa ha poccoɗa loyya sa yiɗi jokkodirde e gorel teyya jahata koto site maɓɓe internet woni google tappa www point gorel te joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel te so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Boy Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Amadou Ba 06 52 19 76 71 so tawi koto France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya ko safara ɓolo woni heena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e naasaande 13 morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati walla mbiyana alkamisa nogas joya lewru taske hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e nayyi fergo caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam kabaruji mon e ɗemgal pulara e sowto he ko musidɗo mon sihil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje woni YouTube ko miñi men sihil men Saydou Abou
Abuu Bah hono mbiru en gardini kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorɗen alarba hanki o joɗima jonde jagorde e leydi Mauritanie e gardugol Mohamed Cheikh El Ghazouani hooreje o gendidi e nder jonde he noon nomination ngaji kewɗi mbaɗama hen e nder sappo e ɗiɗi ministére nomination mbaɗama e nder mumen so tawi koko wayno établissement public zone France de Nouadhibou tawi ko port de Nouadhibou toon directeur général cuɓaɗo e oɗo saaha joni ko biyeteɗo Ahmed Salem Wula Tekrour gonnoɗo directeur général société nationale pour le développement et des infrastructures durables numérique des infrastructures numériques woni tigui koɓe mbiyata SDIN so tawi ko banggue ministère de l'éducation nationale waɗama toon suɓama toon secrétaire général Sidi Wul Moulay Zeyne Sidi Wul Moulay Zeyne noon ko kañuma wonno secrétaire général to ministère des transformations numériques so tawi koto ministère de la santé établissement public caisse nationale d'assurance maladie suɓama toon waɗa directeur e oɗo saaha joni ko biteɗo Abdallah Wula Souleymani so tawi noon ko ministère de transformation numérique o suɓa toon comme secrétaire général ko biteɗo Soumaré Ali noon ko kañum wonno secrétaire général du ministère de l'action sociale de l'enfance et de la famille so tawi ko établissement public société nationale pour le développement des infrastructures numériques woni SDIN on noon suɓa toon waɗa directeur général e oɗo saaha joni ko biteɗo Moulaye El Ghali Wula Mayoufa so tawi ko ministère du pétrole de l'énergie et des mines ɗon noon établissement public so tawi ko société biteɗo Madena Mauritanie suɓa e oɗo saaha joni ardina ɗum ko biteɗo Ba Ousmane noon kañum wonno président au conseil de l'éducation e nder leydi Mauritanie so tawi ko Somalek woni société kuɓam waɗa toon suɓa toon e oɗo saaha joni directeur adjoint ko biteɗo Cheikh Tidiane Wula Balla Chérif on noon meeɗino wonde kañum wonno waali ko kañuma wonno waali Moussaïd woni adjoint gouverneur Nouakchott banggue rewo so tawi ko ministère des pêches noon établissement public to noon to tawi ko office national des ports de pêche wala toon directeur général ko biyeteɗo Ahmedou Wula Zelvou so tawi ko port mo Tanite suɓa toon waɗa directeur général ko biyeteɗo Ahmed Wula Khatri so tawi ko port Ndiagou e oɗo saaha joni waɗa directeur général adjoint ko biyeteɗo Mohamed Lagdaf so tawi noon koto banggue ministère de l'agriculture établissement public Sonader waɗa toon ko directeur général ko Haddama Wula Sidi so tawi ko ministère de l'habitat de l'urbanisme et de l'établissement public société biyeteɗo catal biyetegal ADI woni agence de développement urbain suɓa e oɗo saaha waɗa directeur général ko biyeteɗo Sidi Mohamed Wul Bouna Di El Moudir so tawi ko société nationale Islak suɓa waɗa directeur général société o ko Mohamed Wula Ahmed Mahmoud gonnoɗo directeur général port mo Tanita so tawi ko ministère de l'équipement et des transports établissement public port autonome de Nouakchott du port de l'amitié suɓa toon e oɗo saaha waɗa directeur général ko biteɗo Sidi Mohamed Wula Maham o lomti ko biteɗo Ahmed Wul Mohamed Vala so tawi ko ministère de l'hydraulique de l'assainissement suɓa toon waɗa secrétaire général ko Mokhtar Wul Bousseyf noon kañum wonno directeur général CMPC woni société mauritanienne de commercialisation du poisson société kalfinare ko fade jeegol liɗɗi e nder leydi Mauritanie so tawi ko catala bitegal on sere woni office national de service d'eau en milieu rural kalfinagal ko fati nokkuji rural no keɓiri ndiyemeje on noon suɓa toon go directeur général oɗo saaha joni ko biteɗo Mohamedou Bemba Wula Hammedi so tawi koto banggue ministère de l'action sociale secrétaire général suɓa toon ko biteɗo Ahmed Wula Khaytara so tawi ko ministère délégué auprès des ministères des affaires étrangères on toon noon suɓa toon to ministère des affaires étrangères so tawi ko cabinet du ministère suɓa toon directeur cabinet ko biteɗo Bekkay Wula Abdel Kader Wula Elkhou
so tawi no ko ɗum ɗo tigi ɗiɗo woni nomination ngaji balaɗi hanki ɓurɗi tengtude kayiyam e nder jonde jagorɗo joɗinoɗi hanki to galle lamorgo tawa kadi koye gardugol horejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jiyen ha to université mo Nouakchott faculté de sciences et techniques ene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna suka debbo étudiante e nder université he suka debbo noon nehiɗo jinnoɗo jangde tigui biyetenoɗo Huleya Adama Diallo no yalti aduna tawi kadi ko mayde prala ko 3e année en analyse biologique et chimique ɗum tigi woni ko waɗatno ko talata ñande 11 lewru juillet talata ɓennuɗo o hooti e joomi ko ñande hen tigi o hawri e ladiala ko ñande ñande noon so weetima ɗamini kay hebde diplôme makko ko nden tigi o rutti e joomi ko dendagal étudiant ji professeur uji e dendagal paraji d'élève tawteɗe e nder université kamɓe kala ɓe kolliri hen sunare mabɓe mawde no fewi eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna nde kadi Allah lomtoto lomtina ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar jen ha to boggue yimɓe taw ko darniɓe haqqe innama ade woni haqqille activiste daride droit de l'homme mbaɗi seppo mumen e moɓodiral mumen ñalawma hanki o yesso préfecture yoni tigui yesso galleji walla bureau ji préfet mo boggue no waɗi ko alarba hanki o ala noon koɓe namdi so wona yo justice waɗe ko fati kay e wargo oɗo biyetenoɗo Mohamed Lamine Wul Samba noon ko barnoɗo e seppoji tawa kadi ko hollirnode mette ko fate wargo biyetenoɗo Oumar Diop Mohamed Wul Samba noon ko policier goto fellunomo on policier pellunoɗomo noon ko jonoɗo caggal noon procureur holliri tigui yo ɓamtu golle makko ko ñalawma hanki o fonno ɓamtude golle makko saabu kay procureur o holliri wonde ko foti no waɗi ni ko noon foti wadde woni ko wiyete légitime défense ha joni kabruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagorgal jeygol kanŋe woni tigui vantanore e nder leydi Mauritanie nanni 110 million taw ko halis dollar ene ƴiime ha 39 milliard taw ko halis ugoya e limore hindi nde taw kadi ko nder lebbi tati gadani hitande 2023 woni tigui hitande 2023 gande nde woni premier trimestre année 2023 hono hollir kay catala bitegal statistique alkamisa hande ngal holli ɗum sappo e tati lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati volume d' investissement noon e nder secteur o ene ƴiime ha 60 million taw ko halis dollar ene hawra e nogas e 1 milliard 900 million taw ko halis goyam e limore hindi nde secteur o noon ene gollina fodde temedde jeegom emploi direct woni tigui yimɓe gollotoɓe hen taw ko hen gurni ko hen tigui mbawi wurde koye mumen tugui noon hato gillam noon tuggi noon e oɗo saaha joni ha ñande 30 lewru juin nde gonɗen ndu production en or ko fuɗɗi kay ƴeŋtinede ene yara kay e ujunnaji ɗiɗi e 50 piccal 59 kilo taw ko kanŋe ko fuɗɗi ƴeŋtinede ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal ñande jamma 12 morso gonɗen ɗum ko gendarmerie nationale de leydi Sénégal tawi ko base naval mabɓe ɓe teeɓima hallana jolluno ko ɗannotoɓe ɗanne suuɗe woni clandestin taw ko yinnoɓe yaade to dongre Europe ɓe nanga noon ko sanga 23 heures ɓe paano koto Europe lana ka noon ina jolluno 71 neɗɗo hen ɗiɗo ko rewɓe oɗo saaha noon oɗo saaha ɗo kala noon ONG biteɗo caminando frontières holliri tigui wonde batuji tati jollunoɗi kene qime ha temedde tato neɗɗo clandestin taw ko ɓuuri hewde ko Sénégal naɓe ko majjuɓe melew e nder maaje kadde ko donkuɓe yitede service aji noon de ministère des affaires étrangères ɓe leydi Sénégal koko jeddi oɗon kabaru ha soori ladde wonde kay wiyede fodde temedde tati Sénégal najo nana majji e maaje kadde kamɓe ɓe jaɓani ɓe ŋoƴinani oɗon kabaru kono kabaru o noon sari kadi ne yaaji no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni on fannu bila mayɓe e lana taw ko clandestin fanoɓe leydi Europe yaranoɓe kay ñalawma hanki o en jeegomo taw ko jolana ka yuwi ko falde Saint-Louis bila o ɓeydima no fewi saabu kay goski wattuki goski jeetiɓijo woni tigui mayɗo batto jeetabo goski mum ƴeŋtinama noon taw kadi ko marina sapeur pompier de marina noon kañum en jaltini goski ki noon ko subaka alkamisa hande subaka law sanga 6 heures subaka to nokkuɗo ɓe mbiyata place Gandiolo
place to wiyete place ganjol ko ɗon tigi woni to jolki goski ki ƴengtina jagol gala leydi Sénégal noon kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu ene tawe tigi oɗo saaha joni to Saint Louis jiilaw kadi ne jokki ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yen ha to Bambey gujjo mo kalɗen ɗo e kabaruji men gujjo taw ko gujjo dammiri nangganoɗo kay fiya ha wasi hen fittandu muɗuma biyetenoɗo en omo yette ka ñande jamma jeegoma juillet ndu gonɗen ndu e nder commune mo Gawana département mo Bambey gila nden noon gila o wara enquête kay laamu ngu gendarmerie ne darino dole mum ponno gam andude kay fiɓe haw wasi fittandu makko gendarmerie noon holliri e nder enquête he e oɗo saaha joni talata ɓennuɗo ɓi kollidi tigui e nder enquête o noon yimɓe nayo puɗɗima wiyede teɓam ɗen noon tawa tigui tawama koye jeeya tigui e yoɓinoɓe fittandu mabɓe ko gendarmerie de brigade Lambay noon kañumen nanggui mum talata ɓennuɗo noon ɓe nawama yesso procureur de la république mo Diourbel ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Kaolack Sing Sing ko legal ene tawe nder falde nder commune mo Kaolack ko tana musɗo waɗi toon ñande joyi lewru juillet ndu gonɗen ɗum ko ceernajo goto jangguino Qur'ana kañum fi almudel mum jaranno guel duuɓi sappo e tati ha almudel guel hawri hen e ladial almudel guel hawri hen ladial mbiɗen guel yaranno duuɓi sappo e tati e guel wiyeteno e jibel congan hen ko hen guel hawri ela diala nde police commissariat central mo Kaolack nde heeɓi oɗon kabaru ustare almudel guel tawi dani kadi ko guel piyengel nde tigui gaari wadde enquête mumen ɓe tawi goski ki noon taw morgo juma goto e nder legal hen ɓe namdi ceernajo hollo holliri tim ceernajo holliri wonde almudel guel ko musalla reedi hemno guel sanga 20 heures woni 8 heures jamma ko nden tigui guel rutti e jomaggel caggal noon de police ji mbaɗi wicciti ɓandu ndu ɓe tawi hen tigui piyande e gañande tigui e gartande ko non tigui autopsie waɗa hen autopsie o hollori tigui wonde cukalel guel ko barangel ko piyengel tigui ha wasi fittandu muɗuma e oɗo saaha joni noon caggal kayde autopsie waɗa to Dakar autopsie noon yalti ko ñande 10 lewru juillet ko nen résultat ji ɗi jalti ha laaɓi kanko ceernajo noon holliri wonde o fi cukalel guel kono tigui o holliri o fiiri cukalel guel ko caggal nde cukalel guel dongno kay janggude janggani ñande alarba nde ko ɗum saabi o fi guel gam yidde kay reftinde guel lawol hewɓe noon tawataɓe duɗal ngal kolliri tigui o fiiri cukalel guel ko caggal nde wujjuno gertogal ko ɗum saabi o fi ngal piggal musgal fewi kanko ceernajo noon omo wiye ceerno jongan ko miñuma bamum cukalel almudel guel o wari guel ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen e nder jonde jagoɗe joɗinode ñande alarba hanki nde Macky Sall horejo gendi Sénégal o holliri tigui agenda makko diplomatique wonde kay komo ɗamini jogade ɗemngal yidde tawtoroyede batu taw ko batu coordination de l'union africaine pour ngu joɗade ñande 16 lewru juillet to Nairobi ene tawe nder leydi Kenya o holliri noon caggal ɗum ma o ya tawtoroyede batu ko fati kay e rewɓe woni conférence des femmes sur les femmes ngun batu noon fuɗɗata ko ñande 17 ha nogas to Kigali woni lamorgo leydi Rwanda conférence woman delivery noon ko 2023 walla mbiyana WD 2023 ko batu noon mo yimɓe kewi haalde kala saaha ko fati kay ko wiyete égalité de sexe woni tigui yimɓe worɓe e rewɓe kala yo poto kañumen tigui poti haqqeji mumen ngun batu noon fodde ujunnaje jeegom neɗɗo ma tawtore ngun batu ɓe kuccudiri a ngasa fodde temedde ɗiɗi ujunere woɗɓe kadi ma dar keɗo batu ngu taw ko en ligne mbaɗa participation mumen en ligne ko fati kay mbiɗen égalité de sexe mbiɗen ko ñande 17 ha ñande nogas lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati habaruji men e ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal jeen ha to Ziguinchor René Capin e Oumar Empois Bandiane ko nanggaɓe kayne cokka e nder kaso mo Ziguinchor ɗeɗo balɗe kala noon koɓe nataɓe gueddere ñamde woni ko wiyete grève de faim ɓe puɗɗino ɗum no ɓe puɗɗima noon e oɗo saaha joni lohde no fewi René Capin basen o noon ene wayno tampi sanne ha nawama to service d'urgence e nder makko woni maison d'arrêt mo Ziguinchor nder hen tawi hen hôpital o noon omo tawe to urgence muɗum ko ñande jamma alarba hanki noon sanga 23 heures ko nden tigui o nawa to service d'urgence Oumar Empois o noon kañum e hoore mum ko chargé des missions du mouvement sépariste
Casamance on e hoore mum fuɗɗima tampude feewi kanko René Cappin kanko noon ko hollirama ko journaliste ko ɓooyani ko noon ko ɓooyani ko avocat ji mabɓe namdinoma avocat mabɓe hono Ciré Clédor Ly namdinoma nde ɓe keɓata ko wiyete liberté provisoire kono laamu ngu koko wiyno justice leydi ɗi koko wino loppeta ha joni ko leydi Sénégal to Ziguinchor keddoɗen ha joni jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé. Amadou Issa Kébé, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ghalii Abuu Bah salmitama e denndaangal hettoɓe Weltare TV. Kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi BFMD fuɗɗima ɗo e nahanki e Ziguinchor e diwan Ziguinchor. Baccalauréat ane deuxiéme tour ne fuɗɗima ɗo e nahanki. Jeeji Diouf o wangima e école aji ɗi kanko gouverneur Ziguinchor o holliti école aji ɗi foof BFM o ne yaari no hannirta ni. O ƴeewi golle ɗe no wayi moƴƴino, o ƴeewi élève aji ɗi no gardini, o ƴeewi kadi holɗum ji ɗi no daruri ni. O holliti fodde 12 élève tan ko ɓen manki kono heddiɓe fof ngari nana mbaɗa BFM mumen. So tawi en jeehi to e Sédhiou eɗen gandi BFM o ne fuɗɗima toon hanki ina wayno préfet Abdoulaye Ndiaye o wangima e école aji ɗi ko 3 baɗoji toon koɓe ujunnaji ɗiɗo e temedde 3 élève waɗoɓe e département Sédhiou. E joni noon o holliti hitande hikka nde eɗum ɓeydi fodde 153 élève ina ɓeydi hikka jiida e rawane. Madia Diop Sané eɗen gandi kanko jooɗiɗo henna jooɗaniɗo henna hollum Pastef o holliti ɓeɗo sokaɓe boofa bayonnaɓe hollum René Cappin Bassen e Oumar Ompoy Bodja yo goppe mbaɗani hay hunde ɓeɓe cogdanoɓe fof goppama kamɓe tan ɗiɗo eɓen toon jagga yoɓe goppe ala koɓe mbaɗi hay hunde so wona juge ina jagguiɓe toon tan ina waɗaɓe kala ko weela kono hay hunde ɓe mbaɗani. Ina wayno René Cappin Bassen e Oumar Ompoy Bodja ɓe puɗɗima grève mabɓe hanki ɓe mbi ɓe ñamata ɓe jarata. Météo de yaltini gueɗal hanki holɗum nguleki no foti ɗo e Ziguinchor ina wayno ko 52 degré oye Bignona ko 32 degré oye Thionky ko 31 degré nguleki oye Karsi Kiring ko 28 nguleki Elinkine ko 28 nguleki. Ɓe kolliti noon toɓo ngo dartima kono toɓo ngo yoɓe gandu ɗeɗo balɗe ma toɓo ngo toɓa ha heewa e dennangal Mauritanie e Sénégal fof ma toɓa ha heewa. Ɗum noon yo hoto yimɓe kul jakarade ndungu ngu arani walla ngu woni koye siltude oye ndungu ngu ko ɗeɗo balɗe ma toɓa ha heewa. Ɗum noon yo toɓo ngo ardu ene jaame cellal. Weltare TV musidɗo Ahmed Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Ziguinchor jokkodirde yo Allah ko walde jaam. Allahumma amina seydi Kébé golle ma jooɗi peewi seno mima to Ziguinchor koto Medina Gounass ɓuuro teddungo paɗen to noon ene ɗamina aljuma janggo o 14 morso ma fuɗɗo ko fate ruma dokkirgol poɗɗe haɓade rafi jontaneje woni paɗi disma ma en ketto hen noon cimtol musidɗo men Amadou Sambalo. Amadou Sambalo, salamu aleykum. Campagne CPS woni campagne okkirgol poɗɗe paliɗe falagol rafi mbiyeteɗo pali koko foti fuɗɗade hikka kadi woni aljuma o foti fuɗɗade ko pour balɗe 4 aljuma aset alet e altine o relais ji ɗi ma jotto e galle foof inchallah legal foof ma ɓe jotto toon pour ɓe mbawa okkirde poɗɗe ɗe sukaɓe ɓe mbawa naftorade ɗe pour wawa falade on rafi mbiyeteɗo pali. Eyyi nafoore mum woni aɗa andi enen kay legal men ga raf mbiyeteɗo o pali ko rafi tampinɗo yimɓeɓe so ndungu foti ko ɗum waɗi laamu Sénégal ummima hitande fof ɓe gummoto so ndungu naati ɓe ƴetta leɗɗe ɓe hokka he galle cuuɗi cafrorɗi he pour ɓe mbawa nattude leydi he ɓe mbawa okkude sukaɓe ɓe pour ɓe mbawa hutorade ɗen ɗon leɗɗe pour so pali o ari kay kamɓe ɓe mbasa hen lorade woni sukaɓe ɓamruɓe lebbi 3 ha duuɓi 10. golle ma jooɗi seydi Lo Ama Samba Lo golle ma jooɗi peewi seno mima to Madina Gounass ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali fama woni forces armées malien ɓe kolliri tigui alaba hanki o 12 lewru juillet hitande 2023 wonde kaye e saaha wonde kay ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbawi tigui ruɗade woni déjoude embuscade ha ko seɓɓiti woni jeeje tufinoɓe koye
koye saha kay ɓe gonno e mission nawde nguura woni ravitaillement to nokku biteɗo Sokolo garmi ngala noon waɗi hakkude mabɓe e seɓɓitiɓe kure e condi duki hakkude mabɓe ko juuti ha duki hakkude mabɓe ko juuti haala noon ha kamɓe koni koɓe holiram tigui haalaɗe diwaji mabɓe mbawi arde ko wiyete renfort bilan provisoire taw ko laamu ngu rokki état major ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbari ɓe mbarana wonde tigui ɓe mbarminanama yimɓe tato barminama e to banggue mabɓe ɓe bondanama ɓen noon tata kala mbaɗama évacué to sévaré ɓe bondanama kadi autoji ɗiɗi kamɓe noon to banggue mabɓe kamɓe koni koɓe ɓe kolliri wonde ɓe mbari fodde no gasi ɗiɗo ceɓɓitiɗo ɓe bonniniɓe sappo e ɗiɗi moto ɓe keftiniɓe fodde sappo e nayyi pétel mo hinde AK 47 wondude e pételaji ɗi hinde PKM tati ɗiɗo e wonde ɓe tetti kadi ɓe tetti matériel goɗɗo kewɗo no fewi e juuɗe seɓɓitiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leydi Mali keddoɗen jeento Bamako noon e oɗo saaha ine ñiddi no fewi wuuro ngo noon ene saltini no fewi sanne hay ene saltini no fewi ha ene saltini no fewi kala to jaaɗa kay e nokkuji ɗi kala to birtoɗa ko jinɗeli walla tigui mbiyen ko pobilaji e kurdilaji kala façon mbusuji tigui couleur mbus kala ane yiye e nder wuuro Bamako lamorgo leydi ndi saaha aɗa yiya jowre kurdiru woni balis jowre mum towi ha fotino États-Unis e nder yoga e leyɗe tawateɗe e nder Bamako lamorgo leydi ndi ɓe kolliri noon oɗo saaha kadi taw ko saaha ndungu gonnaɗo eɗen gandi e toɓoji e kala saaha e ɗum adda rafiji kadi e ɗum bonna weeyo woni environnement ɗum moƴƴani e cellala ɗum noon ɓe mbaɗi erago faade laamu ngu nde wallataɓe kay ha gandanɗa ko ma ɗiɗo pubilaji wuuro ngo tigui usto salte yagal ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali ñande talata sappo e goho lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati no gonɗen ɗum avion taw ko vol spécial mo ski Mali o arti omo addi 150 migrant taw ko Mali naɓe joɗinoɓe wurno wonnoɓe to Agadez e nder leydi Niger kamɓe kala noon ko artuɓe taw ko retour volontaire woni kamɓe mbeɗa artirde koye mabɓe wona tigui ɓe mbaɗa refoulé ko retour volontaire taw kadi ko assisté opération o noon ko ya ballala catala windere bitengal OIM woni organisation international de migration joɗiɓe to Mali wondude ministre malien e wondude ministre malien wonande kay malinaɓe wurɓe caggal leydi e ballal taw kone wondi e finance fedde union européenne joɗiɓe to leydi Mali ko ɓeɗo foof mbaɗi hen juuɗe mumen ha ɗum ɗon kay wawi latade ñande talata sappo e goho morso 2023 sanga 14h30 woni 2h30 ko nden tigui avion o tawi ko vol spécial juuri ka juuri to bowallaɗe diwoje ngal président Modibo Keita Sénou eka addi 149 migrant woni ɗanniyankoɓe nden ka juurima noon ɓe tawi ministre mabɓe kalfinare ko fate malinaɓe wurɓe caggal leydi ene hono biteɗo Moussa Aga Attahar ene ari jaɓɓade ɓe wondude e équipe OIM woni organisation internationale de migration Mali e gardegol biteɗo Vanessa Florence ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗen leydi Côte d'Ivoire noon fuɗɗima heɓde ndungu mum guila lewru avril tuggi ndungu ngu fuɗɗi faade oɗo saaha joni ɓe binditima kene ɓuuro capantato neɗɗo wasɓe pittade men e nder toɓoji e tawa ɓen capantato neɗɗo hen nogas ɗiɗo koye nder Abidjan tan lamorgo leydi ndi matériel kewɗo kadi boni tigui e nder ndungu he habaruji men ɗemgal pulaar koto république démocratique du Congo woni RDC Congo paɗen biyeteɗo Chirou Ben ok ko député landa lunda ko neɗɗo kadi ɓattiɗo Moïsi Katumbi ko joom ngaalu ko neɗɗo dawrugol o meeɗino wonde kanko biyeteɗo Cheben Sen Okende o meeɗino wonde ministre des transports leydi RD Congo ko hujjiyanke noon woni député ko majjinoɗo guila alarba hanki caggal midi caggal kay guila nden noon ko donkunoɗo yitede hande subaka law noon oto makko tawama tigui omo wara
e ndera oto makko tawi kadi ko kure kewɗe woni ko fella e makko yita noon ko e ndera avenue mawɗo tawateɗo e ndera Kinshasa lamorgo leydi Mali ko e ndera ko en décembre noon 2022 ko nden tigui o yaltuno ha laaɓi e gouvernement ko alkamisa hande o noon o fonno jooɗe ono fayni o fonno tigui ko alkamisa hande o fonno no tutiyade juge taw ko cour constitutionnel ardi noon wadde toon ko wiyete déclaration patrimoine makko woni jawdi makko nde o jogui so tawi kay neɗɗo naata e laamu toon ma haala ko jogui so tawi mum kadi ummima e jappere laamu woni ministre yagal walla poste o halfina kala ma déclara ko jomum jogui kay ande so tawi ko jawdi rewndi lawol walla ala ko alkamisa hande o fonno wadde ɗum police scientifique noon ari ɗon waɗi constat mum to goski yamiri tigui goski ƴettama nawama to morgo to hôpital mawɗo mo Kinshasa enquête jaajo udditama hen Tshisekedi noon kañum woni hoolejo leydi ndi o holliri hen sunare makko mawni no fewi e mette makko kadi o namdima nde enquête jaajo watte hen kanko duttiɗo sehil makko ɓi nene makko biyeteɗo Moïse Katumbi noon nani kabaru o koto Abidjan to yawno tawtoriyede batu taw ko batu ko fati e CAF woni tigui coupe d'Afrique des nations ko ɗon nani kabaru nde o nani kabaru ko ɗon tigui o hafti o fetani batu o ni ela saha joni omo tawe lawol fatude to Kinshasa ko gila toon noon o holliri hen mette makko e yesso zandiyankoɓe kadi e holliri mette makko holliri tigui ngoɗo wargo ko wargo politique woni tigui assassinat politique koto leydi Kenya paadena alarba hanki o seppoji musɗi mbaɗi to Kenya garmi gara waɗi hakkude mabɓe e police ji waɗi hen mayɓe jeegomo to ha tengti noon to leggal bitegal emlongo noon seppo ngo noon ko toon ɓuuri wulde seppo ngo noon koye noddago hono mawɗo lunda o biteɗo Raila Odinga jaadinoɗo e hoore leydi ndi subgoji taw kadi calliɗo jebbilade ha joni saabi seppoji ɗi noon ko hollirde kay e oɗo saaha joni gueɗe kewɗe cogguji mumen koko monti e hollirde kadi ɓe jaadani e dawrugol hoolejo leydi ndi koto Afrique du Sud paadena joni oɗo saaha kala e nder Afrique du Sud joli toon ko duppugol camion ngaji janani tuggi kay aleta jeenayi lewru juillet 2023 fay ñalawma hande o teskama no gasse go camion janama toon ɗi duppama e nder 3 province woni nder région ngaji tati hewɓe noon ine miiji wonde ko règlement de compte hono kon noon hoorejo leydi ndi holliri kañum hay ɗum ɗo ko sabotage économique ñande aleta kikiɗe o noon ko camion ngaji jeegomo duppa e to ɗo lawol bitego route nationale 3 lawol noon ummade jeunesse burgo faade to port mo Durban e nder ɗiɗi camion ngaji tati duppaɗi hen camion goto ene holla tigui vidéo ene sari e nder réseaux sociaux kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Soudan paadena loni fodde gota gowindere holliri alkamisa hande o no sappo e tati lewru juillet 2023 wonde goskiji capanɗe jeetato e jeeɗiɗo waranoɓe donc no yitede taw ko dadiɓe paramilitaire kañumen jooɓino pittali mabɓe e nder fande Darfour goskiji ɗi kala jiitama ene gubba e widuru woto woni ko wiyete fosse commune to Darfour kamɓe kala noon ɓe mbarano ko tuggi sappo e tati ha nogas go lewru juin maynu ndu e nder district to wiyete Al Madresa e to wiyete Al Jamarek kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men jolam jaberi koto leydi Russie puɗɗorte nan armée mo leydi Russie ɓe kolori tigui wonde ɓe keeɓi badal paydigal no fewi alarba hanki o ummade ɓena wiyteɓe paramilitaire Wagner ɓe keeɓi fodde kene ɓuura ujunnaji ɗiɗi équipement ɓe keeɓi temedde ɗiɗi e caɓɗe mo keeɓi ujunnaji ɗiɗi temedde joyyi tonnes taw ko munition woni kuure ɓe keeɓi kadi ujunnaji nogas arma woni petelaji ɓe keeɓi ɗum noon ko caggal kayyade ciifodiral woni tigui pamdira waɗa ɓe ciifodiri kamɓe mawɓe Wagner hakkude mabɓe e laamu leydi Russie caggal noon filñitade rébellion bannoɗo kay filñitade nde Wagner en banno balɗe ñande nder leydi he koto leydi Ukraine paadena alkamisa hande o leydi Ukraine holliri tigui wonde ɓe jandini dronaji nogas taw ko Russie nodduno ɗum e nder ha leydi mabɓe wondude tigui e missilaji ɗiɗi hinde croisiére ko hanki noon woni jamma tatabo deggodirɗi kay ko fati ko Russie e kala jamma ene nuldu toon bombardement ji mum ɓe kolliri noon kamɓe Ukraine naɓe wonde kay e bombardement he ɓe mayrama hen neɗɗo goto hewɓe kadi mbarmi hen koto leydi France paɗen ko ñalawma janggo woni sappo e nayyi juillet
février ñalawma woni fête nationale mo leydi France hitande hikka ndo nena Emmanuel Macron hoore leydi France o bismi tigi taw koɗo teddungal woni invité d'honneur makko ko biteɗo Narendra Modi noon kañumam woni président kañum woni hoorejo leydi Inde ñalawma hande o noon kanko Narendra Modi o yettima to leydi France Paris lamorgo leydi France o jaɓɓama toon jaɓɓungal manggal no fewi ñalawma janggo o noon e nder défilé militaire mo koninkoɓe France poti wadde ma yetton contingent woni koninkoɓe leydi Inde kañum enne ma mbattona défilé mumen hollude kay oɗo saaha joni pamodiral moƴƴal e jaam gonɗo hakkude leydi France hakkude mum e leydi Inde siftinde noon sen duttima duuɓi sappo caggal leydi Inde hoorejo leydi Inde wonno ko personne non grata e nder leydi France musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar ɗo e habride he ko musidɗo moon seni moon Ghalii Abuu Bah ene nanggani en karallagal ha mbawon yiden to banggue natte ɓosoje ko Saydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko Amadou Issaga Kebe to Madina Gounass ko Amadou Samba Lo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on